assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu e bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe ene wayno kadi en garti e windande men hande ne wayno Allah wallino en jangguino ba en jangguino siñiƴe en jangguino mimarak en jangguino alif en jangguino laam e laam goɗɗo woni laam garɗen mbaɗɗen ha saqiru nanni janguɗen alif laam ara janguɗen ha tongu janguɗen mim janguɗen alif jowiɗo janguɗen nunarak janguɗen alif janguɗen laam janguɗen ara janguɗen ha tongu janguɗen jubriya janguɗen mimarak ɗum ɗo henne woni bismillahirrahmanirrahim gaynuɗen ndewɗen alif laam ha cewɗo mim del laam e laam goɗɗo won laam ha saqiru ɗum ɗo woni alhamdulillahi mbaɗen ara mbaɗen ba jorɗo mbaɗen alif mbaɗen laam ayna dariɗo alif jowiɗo laam mim jubriya nunarak ko ɗo kanno ɗon windande hande nde noon ene waɗi koko filli alif laam ara ha tongu mim alif jowiɗo nunarak alif laam ara ha tongu jubriya ay mimarak ɗum ɗo ko filli wadde hande jangeten ko mim laam keef ay keef ɓeydi hen hande jubriya hay wowtaƴƴo ɓeydima hen hande mimarak alif laam del jubriya nunarak ɗum ɗo fof e hewde ko keef oɗo hande janguɗa ko ɓeydi e ko jangunoɗa nani e oɗo wowtaƴƴo ko heddi ko fof jangama dow to ɗo kadi ko del goto ɓeydiɗo nani ɗo ko ayna dalil goto ɓeydiɗo nani ari ardi ko heddi ko wonno e bismillahirrahmanirrahimi ko e ko woni alhamdulillahi rabbil alamina ko e arrahmanirrahimi ko gotum ay ɗo ko arrahmani ko wonɗo ko fof so rendi ɗum ɗo fof so rendi kañum arti ɗo henne ay arrahmani arti ɗo ay nani
wadde ɗum hollirimo ɗo ɗiggata ay ɗo henna ko woni ɗo ko fof so rendi ɗum ɗo fof so rendi ha ɗo fof so rendi kañum arti ɗo henne ay arrahimi arti ɗo ay wadda faami jangdema ala ko ɓeydi hen hande so wona tan keef e wowtaƴƴo ko heddi ko fof a jangino ɗum joni mbaɗadani oɗo mim nan toon oɗo laam nan toon oɗo keef ɓeydi hande jubriya nana dow to oɗo wowtaƴƴo goto ɓeydi wowtaƴƴo ɓeydi hen hande mimarak nana dow to allif nana dow laam nana dow deel nana dow jubriya nana dow nunarak nana dow wadde jangde nde ko ɗo fuɗɗino bismillahirrahmanirrahimi ɗo so ɗiggi ɗo ma ɗiggu teskede ɗo fof so rendi ko ɗo tan ɓeydi hen deelo ay dari ɗo arrahmanirrahimi nanga dow ga ɗo woni maliki yawmiddini janguɗa hande ay maliki yawmiddini ko ni windirte mbatta ko mim mbaɗa laam mbaɗa keef mbaɗa jubriya wowtaƴƴo mimarak allif mbaɗa laam mbaɗa deel mbaɗa jubriya nunarak wadde windandema hande nde e hewde ko ɗo nde haaɗi kaɗen ɗo nani ɗo woni maliki ɗo haaɗi yawmi ko ɗo haaɗi addin ko ɗo woni so rendi wona maliki yawmiddini a faami ɗo woni bismillahi nani arrahmani rewi hen arrahimi ɗo woni alhamdulillahi nani nani ɗo woni rabbil alamina nani ɗum ɗo woni rabbil alamina nani ɗum ɗo ayi nani gasi hande himme ma yo wontan ɗo mim laam keef jubriya wowtaƴƴo mimarak allif laam deel jubriya nunarak kaɗen ɗo ɗo so ɗiggi ganda a heeɓi ko heewi a tinani ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañi to ɗon janggon ɗigga so ɗiggi ko nafoore woni hen mbasono yawde mbasono yowde mbasono yawde kadi mbasono yowde ko musidɗo mon guiɗe mon saabu Allah yayali ko Sénégal alhamdulillahi bil alamina on jarama wa salam